Jitta alkulpular e limtu mum mbaadi e sifu mum tesko ɗum ko Allah mo hono mun Allah ba ko ballal Allah bawɗo mo ronkani ba ko ɓamtare heɓata ko sendentani ta ko tagatagal cellal doole pamɗani da ko darde e dadade taw en gamani da ko ɗemgal wondadi leñol ngol wodata sawgal wodani e ko endam ende yummu ko yurmede fa ko feere faanare fa guru ɓamtare ga ko gandal ngesa basilani jamda bonin sani ha ko hare ayare basal moƴƴani iyo ko inde ko ngal inni kala majjani je ko jangde jamiroje gueɗe tawɗo mo lesɗani ka ko kawral woni dole ceera ko naftani la ko lellen laabi ɓamtare ko leelani ma ko mahoɗene gotago taƴo bagge maccigago poofen hendu nimago na ko nangodiren ha tire taw en ceertani ña ko ñantugol men yo ñambu ganni sofani ga ho ngari e mbaadi e mbasani o ko lomto guene aadengal jasani fa ko parnoɗen ko gonnen sen puyani ra ko ri majje rattiratti addi ganda ko leelani sa ko sali fine e ganda sanede ta ko taari ganda tarramen ɓe jasani wa ko janggu windu pulasa ɗayani ya ko yowitare addi yaware moƴƴani ya ko ƴellitare gande e pine ɗemgal men mba ko binda